weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to fasudaɓe to kolomina to madina alheri to basambula to guetema to awoyni to radio liggey to kuñankari to batamba sare to radio liggey ko on takkusana juula ha to duɗala ceerno alpha racina tal to kayila karang ko on takkusan kadi juula ha to duɗal makko ngal ceerno Makky Dia to Sadiola e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie hono direction générale de la sécurité nationale ɓe ƴetti peeje ɓutte no feewi gam kay yidde mabɓe ko beele sonngoji ɗi ene puɗɗo e dow jaam ɗi gasa kadi e dow jaam to leydi Sénégal ko fodde temedere e capanɗe jeetato neɗɗo nangganoɓe nder dillere wannode toon to Madina Gounass kamɓe kala ɓe mbaɗama déféré guila altine hanki o to leydi Mali hoorejo leydi Mali ne tijjite hoorejo leydi Mali ne hono colonel Azimi Koïta omo tawi jillu makko toon to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso to leydi Côte d'Ivoire to ɓooji puɗɗiɗi jippade toon teskama tigui fodde nogas e nayo neɗɗo ko fuɗɗi wasde hen pittali men kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men joolam jaɓiri ma jaaha to leydi Palestine to leydi Russie to leydi Canada bisimilla moon ketki hotodirte joni joni piɗen pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji final tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino danwal e ɓalwal kala ceerno Djiby Sy ko labdoridu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe ko kawise gone muɗum dendagal rafiji gonnuɗi nder reedu maɗa ponnoɗi sekede reedu ma fonno sekede so rokkima ɗe leɗɗe rafiji ɗi jalta ha laaɓa taw reedu ma sekaka jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji bawɗe neldede e kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayi rafin yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo o noon ko kawisaji mehi goni hen sa ƴetti ɗum fodde temedere rafi ene yalta e ma ha laaɓa o noon waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗino wirumani ma yi temedere rafi yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni kala jiɗɗo waɗnede listihar noon so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere mbuuɗu walla so tawi ko carte crédit kartal ujunere keefa ɗum nelda ɗum e wat carte makko nelda ɗum e whatsapp makko o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko tawateɓe to leydi Sénégal e dendagal leyɗele wonɓe caggal leydi kala ceerno Djiby Sy waɗirte listihar ko temedde nayyi CFA omo jogui numéro Wave noon e numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy noon numéro makko téléphone ko numéro makko kadi WhatsApp mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya yoni tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon ɓe seedineji bakride koye mumena walla ɓen yanoɓe barogal ceerno Djiby Sy e oɗo saaha joni andi dendagal kilineɓe mum wonde kay oɗo saaha mo tawata base makko tawate to net tekki to Nouakchott omo andina kilineɓe ɓe noon so tawi kay woteji ɗi gasima o artuto base makko kay hayɗi ɗum noon kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy e oɗo saaha joni tawate koto Nouakchott numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84
so tawi a ronki hebdemo noon mbatta ko 32 70 04 99 ko minni ko ni wiye ceerno Alassane Sy ko kamɓe gollotto ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilne mom kala rafi mbawɗa wondude so tawi ko leydi Mauritanie ɓurata ujunnaje jeegom so tawi ko leydi Sénégal noon walla dendagal leyɗel ñamoje franc CFA ko 10 000 woni ujunnaji ɗiɗi franc CFA ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe ko fate goɗago ɓen ustoraɓe goɗago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗo hirda ƴetta ɗum joni joni wona ha janggo ko ɗon jitta guite ma ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cilol wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sida rewɓe ɗon koɓe sowade e dawtoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawren ɓen yanoɓe barogal ɓe seeɗineji makko li koye mumen ha kaɓɓa kala ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi on maldana ko balɗe tati mbiya wen ceerno Amadou Tidiane Diallo ene jogui pegge e usula omo yawran kadi ɓerɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte omo jogui leɗɗe ɓayre jawdi ɓayre yimɓe ha tinte waɗoɓe dawrugol kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawren ɓen ƴeewoɓe kayitaji ɗaɓɓoɓe embauche e ƴeewoɓe ko fati visa ji kala sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jajinde ɓalawal e darawal kala ko bawɗo listihar so waɗante listihar ha cikkama taw ko nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum caggal nde ummi to leydi France o ari to Madina Gounas ewɗo saaha joni omo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kala jiɗɗo jokkodirde makko to leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko yimɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 0010 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi hakkude robine 4 e robine 5 sara gara citernaji sa noddimo ma hebmo hano hannirta ni base makko to Dakar ene golla hano hannirta ni en taweɗo no biyeteɗo Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andine dendagal kilineɓe mum wonde base makko gam hoybitande tawateɓe leppol palol dande maayo omo udditi base makko to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala to Dagana Mauritanie e to Rosso Mauritanie ne tawe ɗo na musidɗo makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 kala jiɗɗo ko fati leɗɗe goragu leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe keeceje musoje ɓalli ƴakkoji so tawi a jokkodire ceerno Amadou Dia gorko mo leraɓe ma heɓceɗe ma hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbadden dando faade makko tawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawisa wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jañireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte wattu woɗɗu joni joni
so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nassirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata nogas joyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiiden to banggue nete wosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba habruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗorɗen to leydi Mauritanie ruuma jarribo noon ene jokki kay e nder jowkuli leydi he kala ɗo kay ha ñande nogas e jeeɗiɗi ha ñande alkamisa nogas e jeeɗiɗi lewru gonɗen ɗum ɗum noon e nder jokli leydi Mauritanie kala dendagal candidat ji taw ko mbiriji gembaniɓe kay gam yidde gardigo leydi ndi e sugngoji tijjaɗi ñande nogas jeenayyi lewru juin ɗum gonɗen ɗum wone mabɓe kala noon nana kay wone ƴamde yimɓe mum e nder dendagal leydi he kala kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani horeji gendi Mauritanie gonɗo kadi e ƴamtude deuxiéme mandat mum e dow landa e l'INSAF altine hanki o noon o yuɓɓini meeting makko molanteɗo Allah toon to ak juge lamorgo région Inchiri o jarni noon Inchiri naɓe kala e jaɓɓugal mumen e teddugal kollirima e garal mumen e keewal o holliri noon so tawi kay o lamtima leydi ndi mawo dublo tigui tigui mawo dendagal ko waɗannoɓe kala mawo ɓeydi ɗum ha wona cowe ɗiɗi o holliri noon so tawi o holliri noon wonde kay ko fati investissement o waɗi e nder oɗon région o wi kadi ma wat double dendagal investissement makko mo waɗanno e nder oɗon région o wi kadi ma peeje kese ƴette wonande kay ɓen taw ko asoɓe kanŋe e nder ndeɗon felle ɗum noon ɗen peeje noon ko beele kay ustude walla nattunde ha asidaji e kala saaha wiyede boyli mabɓe yimɓe walla yimɓe mbasi pittari men ma peeje kese ƴette kay ha wawde kay dandude e fabade ɓeɗon asoɓe kanŋe e nder ndeɗon falde o holliri kadi mawo ƴellita fannu santé woni cellal innama ade fannu jangde kala ha to ndiyam e kuɓam kala ma waw ƴellitade ha no hannirta ni o wi kadi ma o wallu ko miskineɓe ma no koybitirde kay ko fati e gurnameje mumen o siftiniɓe noon golle kay payudinde gollama e nder région inseri e nder duuɓi joyyi ɗi o laami ɗi ko wayi kayno magol lycée mo ak juge e uddirgol nogas jeeɗiɗi cantine scolaire e nder ndeɗon région e dokkirgol ɓeɗon kayitaji biyeteɗi assurance maladie wonande kay ɓen ɓe miskineɓe walla tigui hoybitande wonande yimɓe ko fate safruji woni ko wiyete kanama fa o holliri kadi fodde ujunnaji ɗiɗi temedde jeenayyi e nogas jeeɗiɗo neɗɗo taw ko heɓoɓe kala saaha transfert ɗum noon taw ko kanam keeɓi ɗumen ko fati transfert kacce kadi cache kene wona temedde tati e capanɗe jeetato e naayo famille foof ene keeɓa e kala saaha ene waɗa ko nelda to banggue koppereje ha mbawa tigui wellude gurdam mumen ko fati mahgol kadi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi e logement taw ko logement sociaux ji nder ndeɗon région projet kadi mawɗo no fewi taw ko fewnude fodde sappo e tati uddo e nder
taw ko uddo beele kay ndema kana jellito o holliri dum don kadi ko golle mum ngoni e gollede o holliri non omo jogonibe kadi e boje godde pawide no feewi de o damini gollade nder région he so tawi o hebi polgu o wadi erango non faade dendangal na dum ke dendangal nabe dendangal kambe non taw ko jeyabe tona tigi to tigi tona to ak juge nabe o yiri kambe kala de be gotan tamonyen no gas jene lewru juin 2024 belam heba polgo hawa kay yettinde pandaje de o jogi faade jokli leydi he kala ha tenti non endara odon région ha joni ko leydi Mauritanie keddo ne seni woni commission électorale nationale indépendante ko cetalal finabe ko faate kala sungoji endara leydi he jogi do kongol cetal ngal non o erima kala kay binditnodo e listuji électorale e be jahar kay jettoyde kartuji mabbe taw ko kartuji mabbe gotirdi woni carte électeur ko ngal carte non neddo andata tigi numéro bureau mudum ganda numéro mada e numéro bureau to vote gonta do votta do e kala kay information mo cokla ko faate wote ko carte he tawate dum non mo eri yimbe kala nde woni fof yahata kay adduya carte mum électeur ko adi nyalawma vote o so tawi kay ala ko heddi so wana nyalawma vote o so ari heddo kadi ma carte ma yiile ha yilincite ha bawa yitede dum non ene wawi jurnude walla letinde ko faate sungoji di dum non be eri dendangal winditibe damini be vote be kala moni fof nde yarto to bureau ji vote walla tigi to mairuji e der nokkuji kay commune ni bawata yaade tona ha bawa yettoyde tigi kartuji mena électeur ko adi kayya odon nyalawma taw ko nyalawma sungoji nyano gasi jena ya lewru juin 2024 du gonden du ko leydi Mauritanie ke dona joni ngen ha ton to Nouadhibou Lamrabata Wul Mohammed ko coordinateur mouvement IRA to Nouadhibou on nangama talata hande no gasi joyi lewru juin 2024 o nangira non ko wadde sabotage e vandalisme meeting landa insaf ko militant non kanko non ko militant birana ko militant ji biran Dawul Abedi o jeya be janno non ko meeting sukabe insaf nabe njubbi nan no to Nouadhibou ko dum adnimo wiede teba ha joni ko leydi Mauritanie keddolen hono no birden ngartidi kabruji men la direction générale de sécurité nationale woni DGSN be kolliti tigi wonde be jetti peeje taw ko peeje buttido feewi ko adi nyande no gas jena ye lewru juin nyalama vote o kay bele vote on rawi lawol ko adi vote on e ndara vote ha e tagala vote kala mesiraji di be jetti di non e mesiraji di be jetti di non hena koppi yettima e juude ministre de l'intérieur woni jagogal kafinanga ko faate gede ndar leydi e jaccin gollamum on ne wiye Mohamed Ahmed Wul Mohamed Lamina e ndara peeje jettade non tawe hena e ndara peeje de be jetti don ne tawe hen ko faate kay hoccude woni ramassage dendangal ponoje tawetede kay e ndara beddaji taw ko ponoje de mojjani e yogay missionaji kay woni fentobe ponoje kala saha enen jowo ponoje kewde feewi hollirde kay wonde ko dona ponoje fenite dum dona fof be itti dum haalabi boftama haalabi nawama nokkuji goddoyde no feewi fof non ko anje kay gila wadde manifestation ngaji sugabe e kala saha ne koccene duppa ponoje e ndara mesuraji be jetti han kadi tawe hen e odo saha joni be kolli interdiction yede kala ko faate essence e bidongaji walla zari kanuji dum se interdit kala jiddo essence kay ya taw ko station tawi kadi ko automa walla moto walla tigi moto mada walla taw ko moteur gadduda bada hen essence kono kay wona e bidongaji walla zari kanuji dum non ko do kay hande election ngaji di benni kala e ndara din mesuraji keddidi kadi tawi hen nuldugol unité ji taw ko unité ji d'intervention ko police ji biete non police d'intervention be non neldete ko ndar dendangal nokku kala to wiete capitale régional ma hewbe neldu ton taw ko dadibe be hinde brigade d'intervention nuldu kadi gendarme be non neldete ko ndar kala département kala lié kala département kay ma heba gendarme be ha hewno fewi taw ko arobe tekkinde den ka ikisala ko adi vote o e hanyalawma vote e ciagala vote wadde kadi e ndar page ettade kadi badi hen wadde comité ji taw comité de sécurité en état de réunion permanente e kala saha taw ko pari e kala to nodda e yidde laamu ngu don e fandare mum kay ko yo sungoji di mbad e dow jam di ngasa kadi e dow jam résultat ji di dokkire dow jam ta wadani hay dillere wotere ha joni khabruji men demgal pulara temmetre leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena
to Kolda temedere capanɗe jeetato neɗɗo nangganoɓe tawi hen capanɗe nayo ko mineur woni tigui ko sukaɓe nangganoɓe kay nder dillere wannode to Medina Gounassa ñande julde taske ɓendu ɗo woni ñannogas jeeɗiɗi lewru juin 2024 altine hanki o ɓe ɓendinama kamɓe temedere capanɗe jeetato ɓe kamɓe kala ɓe ɓendinama tawi kadi ko escorte mawɗo fewi gendarmerie ɓe mbaɗama déféré siftinde on noon e nder nden ɗon dillere wannode mayiɗino tigui mayiɗo goto neɗɗo goto wasino hen fittande mum e barmuɓe hewɓe no fewi sinno kadi wonano kay khalifa diine khalifa wuuro ngo hono ceerno ahmadou tijani ba wanno erago mum faade dendagal ɓesgu Madina Gounass naɓe kala nde mbawa tigui noddi ɗumen e deyre nde mbasata yoftu wadde joftigu dañimen kala ndeeƴe paade tigui ha laamu ngu waɗa enquête aji mum so wonano kay gon erago ne wawi kay tawa oɗo saaha joni ko goɗɗuma haaletno e oɗo saaha joni noon ɓe mbaɗama déféré ene tigui e mbadi kay ɓe mbaɗama déféré kamɓe waɗaɓe déféré ɓe noon e mbadi kay kuccam kamɓe kala ɓe kuccum mbaɗi face à face e procureur de la république de grandes instances mo Kolda ko caggal kuccam mabɓe noon ko nen tigui ɓe mbaɗa déféré ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen le commissariat des polices Grand Yoff Sud le commissariat des polices Golf Sud ɓe teɓima sagata dartournoɗo wadde trafic drogue omo wiye ndawo omo yaara duuɓi capanɗe nayyi ko hanki o wiya teeɓa o nangga noon koto rond point to ɓe mbiyata rond point case ba omo woni e dow moto makko omo wambi sac makko ado nden noon ɓe teeɓi momo ɓe bicciti sac o ɓe tawi hen kilo timmuɗo chanvre indien ko drogue wiyete noon on nawama to commissariat de Golf Sud e gardegol commissaire Adja Astou Marona omon toon noon omon toon soka e mbadi garde à vue ha lusgoji gasa e makko kay beele ande so tawi wolɓe o gollotto e holɓe o heewi yeyde kay oɗon drogue ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Sangomar ko société kuɓɓam woni tigui pétrole e nder leydi Mali ciggugol pétrole noon fuɗɗima e nder leydi Sénégal guila ñande sappo e goho lewru juin ko guila nden kay ɓe jaltini barigal mabɓe gardinal ko fati tigui e pétrole hono document ji kewɗi document ji ɗi catala bitegal DPBEP woni tigui document de programmation budgétaire et économique prix annuel holliri tigui wonde kay bateau gadano dimɗo pétrole tijja kay ko darorɗe lewru juillet woni lewru darton ndu première cargaison commerciale ko nden tigui fuɗɗoto e nder leydi he projet o noon projet mabɓe noon ko yidde kay yo temedde jeegom e capanɗe 3 millions taw ko barigal wondude kadi e ujunnaji wondude e ɗiɗi piccal nayyi TCF de gaz naturel e nder 2024 heɓe kolliri e nder 2024 he ko 11,7 woni sappo e goho piccal jeeɗiɗi millions de barigue ma waw ƴengtinede e nder boyli pétrole hen 4,3 hen million ngaji nayyi piccal capantati hen nayyi barigal ɗum noon tigui waɗete hurtate ko nder leydi he woni marché local DPB noon ine ɗamini kadi ine jogui kadi yakare wonde kay ma ujunnaje joyyi ma temedde joyyi ma temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom piccal 3 milliards woni 576,3 milliards ma taw ko franc CFA ma heeɓe e oɗon pétrole ɗo kay e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi haalis o noon fayat tigui koye dépense koɓe mbiyata dépense inscrite au programme d' investissement woni ko wiyete public woni PIB faya hen kadi faya dépense courante e fannuji kewɗi ko wayno fannu santé éducation ko fati jangde ko fati ndiyam ko fati assainissement woni sénare nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono général Souleymani Kone général Souleymani Kandé ko gonnoɗo chef d' état major armée de terre mo leydi Sénégal e sa kay laamu Macky Sall nden noon Bassirou Diomaye Faye ari e jappere laamu ɓe nominomo attaché à la défense toon to ambassade leydi Sénégal tawteɗo toon to New Delhi to leydi Inde on nomination noon waɗino tigui guttu no fewi saabu kay ɗum ɗo way tigui kono ustude fayida makko ni walla tigui waddemo punition o hollirino hen mette makko mawɗo no fewi o wino kay so tawi kay boni ala ko heddi kay so wona eɓe jiiɗi yaltidemo leydi ndi ɓe ponno waddemo ko ambassadeur leydi bawdi wondi kala wona kay wiide ne waɗamo attaché to de la défense e nder ambassade joni noon kanko général
Kandé o heɓi nomination baɗɗo fayida no fewi ummorade Emmanuel Macron hoorejo leydi France o nomimo noon grand officier dans l'ordre national de la légion d'honneur ko guila ñande jeeɗiɗi lewru juin Emmanuel Macron sifno on kayit nomination kono ko ñande nogas nayi lewru juin woni ñalawma hanki o ɓataki o nomination o sakta ko général d'armée français biteɗo général Pierre Sicile fof chef d'état major armée de terre mo leydi France ko kañum tigui woni nuɗaɗo yettinde kay oɗon ɓatake général Cécile holliri ene andi fulla makko e fayida makko kay kanko général Kandé sabu kay ɓe gollidima ko heewi kadi général Kandé ɓeydi tigui jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal hakkude armée de terre mo leydi Sénégal e hakkude armée de terre mo leydi France o holliri noon e gardugol général Kandé armée de terre leydi Sénégal wawi ƴellitade no fewi tigui waɗi tigui heeɓi kadi niveau professionnalisme exceptionnel mo hono mum weeɓani siftinde on noon oɗon lettre taw ko lettre de nomination wonande kay général Kandé mo noma oɗo saha taw ko Emmanuel Macron hoorejo leydi France suuɓimo nomi kay nomination yalti kay ko caggal jillu Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal wanno toon to Paris lamorgo leydi France. Khabruji men demgal pular senumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena leydi Mali e leydi Burkina Faso ne jokkodiri jokkodirala mawgal no fewi pamodira kadi mangal ene woni hakkude leydi ɗiɗi e hakkude ardiɓe leydi ɗiɗi koye ndina mbaɗi noon colonel Azimi Koïta kañum woni horejo transition mo leydi Mali o waɗi jillu makko tona to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso jillu ngu noon ko jillu gollal e jillu cahilagal o yetti toon noon ko sanga 10 heures ñalawma hande o jaɓɓama toon ko o jaɓɓama o jaɓɓama toon o yahani goto noon omo yaade sete timmude no fewi o tawi noon ene ari jaɓɓademo to Bowal laaɗe diwoje ngal Ouagadougou nanda makko sehil makko capitaine Ibrahima Traoré kañum woni hoorejo transition mo leydi Burkina Faso jillu ngu noon ko jillu ngu noon ko ñastade yiɗi won mujibu jillu ngu noon ko ñastade sehilagal kay hakkude leydi ɗiɗi e ñastade kadi jokkodiral coopération hakkude leydi ɗiɗi e fannu sécurité e to fannu to banggue diplomatie to banggue économie e to banggue sécurité kala maɓe mbaw yewtude kadi ɓe jañño no fewi ko fati kay e esa woni alliance des états du Sahel ha joni ko leydi Mali kettoɗen lamorgo ha joni ko leydi Mali kettoɗen leader uji taw ko leader uji politique woni leader politique ɓen taw ko mawɓe dawrugol sappo nangganoɓe tawi ɓe nanguirno ko joɗade batu dawrugol ngo wondani e yamirore sabu kay koko waɗa interdit kala ko fati activité politique nder leydi he ha diwa oɗo saaha kamɓe noon ɓe joɗinoma batu taw ko alda e yamirore ɓe teɓanoma noon sappo ɓe kala mbaɗama darinoma sappo ɓe kala darima yesso ñawo woni yesso procureur du tribunal de la commune 5 de Bamako kamɓe kala noon ɓe mbaɗama sous mandat de dépôt ɓe mbaɗama déféré to maison d'arrêt mo Bamako sanga 17h30 ɗum ko ñalawma hanki o caggal ɗum noon ɓe peccama e nder ɗiɗo kasoji tati hen woni hunde nawama to kaso mo Koli Koro hen hunde nawa koto kaso biteɗo kaso mo Keñorobo heddiɓe nawa koto kaso mo Joyla koye ɗiɗo kasoji tati woni ɗiɓe pecca e nder Bamako ha joni habruji men ɗemgal pulara to leydi Mali keɗoɗen ha joni Choukela Kokola Maïga kañum woni hoore jagode transition mo leydi Mali o jodima en audience to bureau ji makko e ambassadeur joɗiniɗo leydi Niger e nder leydi Mali hono biteɗo Abdou Adamou ɗum noon wonno ko guila alkamis nogas lewru juin demi gonɗe ɗo 2024 ene tawtorno jonde nde noon jagorgal kalfinaga ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele hono biteɗo Abdoulaye Dioba ko caggal noon caggal nde ambassadeur o noon waɗi caggal nde ambassadeur waɗi hitande timmude e golle mum e nder leydi Mali o ari tigui ko yewtidde e jarnude laamu transition ngu e jokkodiral moƴƴal to banggue diplomatie moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mali keddoɗen fama woni forces armées maliennes de défense et de sécurité mbaɗino opération men pattamle miijo tuggi ɗum noon ɗum ɓe tugguno ko guila ñande arrête nogas tati lewru juin e nder commune mo Tessit e nder falde to ɓe mbiyata keeri tati woni zone de 3 frontiére fama noon holliri wonde ɓe bonni autoji e motoji wat boniɓe ɓe mbawi tigui warde seɓitiɓe hewɓe no fewi ɓe keptiniɓe kadi matériel kewɗe no fewi taw ko munition
e kure kede ɓe mbawi heftude e juuɗe ɓe bonnaniɓe kadi motoji kewɗi no feewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko altine hanki o fuɗɗi e nder jok leydi Mali kala to Bamako ha e nder yoga e guure kala ko hanki fuɗɗi ngel ɗo kawguel bitengel baccalauréat laamu ngu noon holliri tigui wonde ƴetti peeje mawde no feewi ɗen peeje noon ko beele kawgel ngel ene waɗa e dow jaam tawa waɗani ko wiyete fiidu waɗani kadi ko wiyete tricherie beele kay moni foof ne anda to niveau muma tolni ha joni habaruji men demgal pulaar seno mima toon to leydi Mali paaden ko to Côte d'Ivoire toɓoji kewɗi ndiyam ene tawe kay oɗo saaha kala fadde balɗe sappo hande ne tawe e nder Côte d'Ivoire ha tengti noon to Abidjan ɓe toɓoji ɗi noon cowima ko towima tigui e nder ɗe balɗe sappo ko tooɓi ko so wima fodde laabi nayyi ko fonno tobde taw ko toɓoji normal ɗum ko nder Abidjan lamorgo ngo teskama noon toɓoji ɗi saabima yoɗare mawdu no feewi galleji kewɗi kumbima naati e ndiyam waɗi tigui yoɗare heewi no feewi kadi waɗi ko wiyete tigui éboulement walla tigui ko wiyete glissement de terrain yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men toɓoji ɗi puɗɗi ko guila ñande alkamisa sappo e tati lewru juin ha no gasi ɗiɗi lewru juin eɗi jokkodiri ɓe mbawi tigui wadde uddoji kewɗi kay mbawi tigui nokkuji kewɗi galleji kewɗi e beddaji mbi dakka ndiyam mbiɗen saabu kay guila ñande sappo e tati lewru juin ha no gasi ɗiɗi lewru juin 2022 mbe jiiɗi koko uddinno dendagal vanuji asman ɗi kala ene magna ndiyam e nder leydi he tengti noon to Abidjan waɗi noon yimɓe no gas e nayo wasɓe hen pittali mumen siftinde ɗon kadi en 2023 no capanɗe tato neɗɗo mbasino pittali mumen e yoɗari wonnoon toon to Côte d'Ivoire habaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique alano mbatten so wona jaɓɓuɗen musidɗo men sehili men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama Rali Abouba en calminima dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi hono Mali yimɓe sappo jeeyaɓe e lundu nangganoɓe guila nogas lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko renaɓe ha joni toon to gendarmerie mabɓe ko balle tati ɓe ponno kay wonde e garde à vue ko noon hande koye toon ɓe goni ɓe cuwata yawditinede to yeeso ñawoɓe to Burkina Faso gardiɗo hono transition mo leydi hono Mali colonel Assimi Koïta ene fada e ñalawma hande o toon to Burkina Faso gam yeeyde hono nanɗo makko Ibrahima Tra Wore Niger Thomas Boni yayi woddi e Nisofor Sangolo ko yaaɓe toon jilli to Niger gam yeeyde laamu transition nde tawno wonde hakkude Benin e Niger ene wayno dey tekkeɗe luuɓa hakkude mabɓe ɗum noon ina jokki kay ɗum noon jillu ngu noon ko wawde kay artirde jaam toon leyɗele ɗiɗɗe ngam mari ɓe mbawa kayde wisde hen ndiyam sakki ɓe gotta ɗo ɓe gonno Kenya hoorejo leydi mabɓe William Holo Ruto yillima fodde temedde nayo e jeeyaɓe e sembeji mabɓe fotɓe kay yahade toon to Haïti leyɗele noon debbiɗo hono Amérique dokkiɓe koppereje kewɗe no fewi fodde temedere e $10 ngam heblirde ɓen taw kadi ko holiyankoɓe yawa toon to Haïti mission ene wayno Congo Brazzaville toon de ko hoorejo leydi mabɓe kono Denis Sassou Nguesso ene wayno de ko mawga yaka koye jullu makko jullu toon to leydi hono Russie RDC toon kayni ko ɓen puɗɗima exade mabɓe e ñande altinare nogas e nayyi lewru kos ujunaji ɗiyan nogas e nayyi wadde kay ɗin épreuve aji ɗi mbawi kadi hono wadde toon kono noon en teska toon to banggue rewo kiw hande ko caɗele goni toon hakkude e fulɓudiroɓe toon guila noon ujunaji ɗiɗi e nogas e goho koye caɗele tigui rigui goni Rali Abouba ko ɗum de wonno ko tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo ngam e weltare Ayawo TV dokay wiada keda tomi ko jande hebla sukaɓe Afrika ndetewno jande nene laaɓi kadi humpede ɓe laaɓi humpitede ɓuri humpede
humpede welani humpitede ɓuuri humpede golle ma jooɗi peewi ya musidɗo men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique takkusana yoni ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Asecna Yeumbeul Dakar ko on takkusan kadi juuɗa ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓeɗi koto leydi Palestine puɗɗoɗen défense civile tawateɓe to Gaza ɓe kolliri tigui wonde yimɓe sappo famille goto taw kañum fof jeeya koye famille goto mbasi pittadi men kamɓe fof kadi koye famille goto e chef Hamas taw kadi ɓe mbaɗa koye bombardement mo armée Israël waɗi e nder camp réfugié e nder wuuro Gaza ngo mayɓe hewɓe noon cuwa taw yitede nana tigui goni less décombre woni tigui caggal kayde huɓere bombarda ene tawe less ɗole ɗeɗon kuuɓeje jiilo noon jokki ono biteɗo Zahra Hamiya on noon ko banduma debbo chef Hamas o ene tawe e nder ɓen wasɓe pittali men koto leydi Russie paɗena armée leydi Russie holliri tigui talata hande o kay wonde ɓe liiɓi fodde 30 drone Ukraine naɓe umminoɓe e nder région taw ko région tawateɗe ɓe sara kerol hakkude leydi ɗiɗi ɓe kolliri noon kamɓe Russie naɓe ɓe mayrama hen debbo goto kay ko leydi Canada udditen kabaruji men laamu leydi Canada waɗi erago faade dendagal ɓesgu mum wurɓe toon to leydi Liban ko talata hande ɓaɗi ngoɗon erago kala dendagal Canada naɓe tawateɓe to Liban nde mbawata yaltude e leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccade kay guila koyɗine goodi saabu koye jogade ɓe kulhuli wonde kay ko woni Gaza ko e oɗo saaha joni ya tawana ɗum jogori woni toon to Liban caggal kay ɓe Hezbollah e kala saaha ene mbadda pooɗe durne kadi ene jofodira peɗeli hakkude muɗum e koninkoɓe ɓe leydi Israël musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sowtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓino kabaruji men e nder dongre Afrique ko Alassane Oumar Mbodj e haalirde ko musidɗo moon Ghali Abouba taw konngol ngol ɗofto ɗo e wuuro men Lixeɓe gorgol ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.